ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Samba Alusa jammi Bamburu jammila buna ko on waktu yoni ha to falo ɓoggila kame gurel sarɓe ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal Kolda ko ambulance goto nanga toon ene jolni kene tolno temedere nogas e joyi kilo huuɗo bonkoko to leydi Mauritanie accident musɗo baɗɗo subaka hande o lawol butel mita hakkude me noksoɗo kene tolno e yimɓe tato mbasi hen pittali mumena to leydi Mali finoɓe to ba Fulaɓe ne jogui caɗele bak bananoɗo ya ngara taw ko otoji giwannoɗi to Bamako ha tokka e nokku biyeteɗo Tumora ɗiɗo hen kala ne jogui caɗele gam taccugola to leydi Guinée Conakry e Turkish Airlines gonno kay dow hakkude Wagadugu kame Conakry koɗon dañi caɗele ka juri hanki sanga 9h jamma toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Guinée yimɓe joyo gañima hen kabruji men manawena to Burkina Faso ma jaato Nigéria ma jaaton to Madagascar Angola kame Pakistan ha to Irak musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Maymuna Sambare Dia to gojo wela Samba Fula ko mawnuma gojo wela Hammadi Fula ko mawnuma duttiɗo Kumba Sambare Dia ko mawnuma duttiɗo Abdullaahi Sambare Dia to Kidira ko mawnuma duttiɗo Mari Sambare Dia to Sadatu Madina Gounas ko mawnuma duttiɗo Haruna Sambare Dia to leydi France ko mawnuma duttiɗo Saydou Sambare Dia to Libreville Gabon ko mawnuma duttiɗo Diary Sambare Dia to Madina Gounas ko mawnuma duttiɗo Ismaila Dia to Dakar ko miñuma duttiɗo Ifra Sambare Dia to Libreville Gabo jettinoɗo hen kayitol ngol ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal Madina Gounas naɓe e ko taari ɗum kala jaltugol aduna miñiɓe baniɓe debbo taw ko biyetenoɗo Ummu Sambare Dia yalti aduna ñande nogasi go lewru août nduɗo hen du gonɗen wira toon to Madina Gounas yaltiri aduna duuɓi nogase naya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Diallo e nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmedi mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko bani ko gorko biyeteɗo Ifra Sambare Dia taweteɗo to Libreville Gabon. fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono gonga ene tawa gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruko en to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ƴiye jogui caɗele koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoro mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo AVC karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ene safa kene tolno e 75 rafi so tawi a yeehi to site mabɓe internet ma janggandum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri hen labde on site noon mbatta ko www.goreltayya.com joni keɓa hen ko laaɓi
onon finoɓe to galoya e nder diwan galoya kala son jiiɗi hebde golel tayya jokkodirtona koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde golel tayya jokkodirtona koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde golel tayya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo ona ko Abous Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde golel tayya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade golel tayya nototoma ko Haruna Ngayda. Docteur Djibiso, le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Docteur Djibiso ko jogiiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗadore koni mondialement labde reedu malaɗo wune. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta hémorroïde tension diabète faiblesse sexuelle yimɓe ɓuutoɓe deedi guttoji koyɗe guloje keeceje guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne yawrande ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala jokkodire e le grand guérisseur docteur Djibiso de joni jiɗɗa hoore maɗa. Le grand guérisseur docteur de Kidira ene andini dendagal kilineɓe mum omo tawi oɗo saaha joni to base makko to Kidira omo andina bandiraɓe noon ɓoyata o yaɓana base makko tawteɗo to tawteɗo to Wourossogui. Kala jiɗɗo yiide le grand guérisseur walla jiɗɗo hebdemo to banggue téléphone numéro ji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi ko noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp mbatta ko limal makko leydi Mali ko 00 223 78 353 28 92. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne andi nden nangal kilde mum tawateɓe to leydi Mauritanie wonde base makko one golla ene tawe to legal ilmina waɗɗani préfecture 6e ene tawe ɗon almudu makko miñi ko ene wiye ceerno Makiban. Ceerno Makiban noon jiɗɗo jokkodirde mum numéro ji mum téléphone to leydi Mauritanie ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83. so tawi ko yiɓɓe heɓdemo to banggue WhatsApp kanko ceerno Djibi Makdam mbatta ko 00 221 77 924 16 81. le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiye gandu ko cellal woni afo kala ngaalu omo wiya an kadi safroyade ɓuuri safroyede. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare capantati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal
weltare tv ha mbawoni yebde natimon ɓosoje ko musidɗo mon Seydou Abouba en ñaguima yafuya noon dande ne nanga no fewi nde tawno yo dumunnaji kala en gonano suftuɓe kono alhamdulillah ko yettude Allah oɗo saaha en camtino moƴƴi ko noonne kadi jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duwono musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe toon to Ziguinchor kañumne ɗiɗo dumunnaji kala ko mbayruɗo nande sawtowol makko wona karɗo cellal no fewi kabroji men ɗemngal pulaar jeheten ko ha toon to maayo go Sénégal oɗo saaha ƴirgol goɗon maayo to diwan Matam joguima kulol yimɓe hewɓe finoɓe e nder ɗeɗon ŋore maje ha tenti noon taweteɓe to jammel gam hollirede maayo ngo no natirta ndiyam ni ene ɓurti no fewi gam wonande ɓen lombiɓe hakkude maje ne jogui kulhuli mawɗi hayso tawi woni maayo ngoɗo natanno hango yettoɗo ngo suwa taw yettade ɗon kono ɗo saaha ƴergol maggo yettima jeeɗiɗi piccal capanɗe nayyi hayso tawi ne yettorno ha jeetati wiide biteɗo Abdullaahi Camara goto e finoɓe toon to jammel kono noon jammel tawete koye hakkude maaje ɗiɗi tartiɗe ɗum woni koye hakkude diƴƴe ha joni koye Sénégal keddorɗen gattaten koye jagorɗo jeygumo leydi Sénégal woni Aminata Assouma Diatta o holliti ɓeydugol coggo ciment e nder leydi Sénégal ene ɓeydi no fewi kono noon woni hen produit ji koye jeereji windere ndi ko guila toon ɓeydi kono kadi neɗɗo wawata tan finde subaka ɓeyda coggu tene kadi ha ɓeydorodani ɓoyata maɓe daro hen darde tinde no fewi gam yurnitade ɗeɗon gueɗe kala ha ɓuura yuɓɓude jagorɗe mawɗo leydi Sénégal Macky Sall e wiide jayde Walfnet oɗo saaha mo gonɗen teskama yoga e mabɓe mbaɗata foftorde mumen koye bureau ji mumen gam jokkude golle mabɓe gam teskede ko fate banggue inondation yolayre toɓoli garɗi kono ne kadi cogguji ɓeydiji to banggue faggudu ha e gueɗe goɗɗe kala oɗo saaha jagorɗe kippanta ko golle mumen wona yahoyde foftorde mumen e nder ndeɗo hen hittande golle moƴƴe ene jaari simtude kala saaha ɗum jeeyi sababu premiére dame mo leydi Gambie woni Fatim Ba Baro caggal nde waɗi jillu makko e lamorgo leydi Sénégal o dañi yilloyade to terre laana ko ganduɗa hande ne lumbo yogay booli e nder Dakar jawgol mum e nawgol mum yimɓe yonɓe no fewi kanko noon o yahano goto mo wonde wonande directeur gardiɗo APIX taw kadi ganduɗa ko Muntaga Sy o holliti noon wonande Afrique naaɓe poti ko lartindade ɗeɗo hen golle payidinde jomumen kañumen mbawa ñembude nde tawno gollal moƴƴal baɗe dani ene hatojina e nder Afrique no fewi jeheten ko ha toon to Touba ñalawma hanki o woni go lewru safara saabu eɗen gandi lewru safara e nder leydi Sénégal ene jeeya e lewru ɓurdu teddinede to banggue ɓen Mouride en ɗum noon ko caggal hanki wonno go khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké caggal hanki e nder discours makko ngam wonande ɓen Mouride naɓe ne guddita Mouritaɓe ne guddita demude mumen ha jaaja bismo wonande hoɓɓe e kala banggueji no gowi wadde e kala hittande oɗo saaha so yonti gandi ɓoyata ɗo tournuɗa e nder Dakar Touba kame guure mawɗe kala ko beñe konone kadi café e goɗɗum kala jomumen ne mbaɗa ñamɗele ene dokkira ɓen yimɓe ene jarna ɗumen e kala banggueji nde jomumen mbawata toppitade gueɗe mumen kala ha tenti kadi ko fate banggue mawninde nawede Serigne Touba woni Ahmed Bamba Khadima Rasoul nawedemo taw ko toon to leydi Gabon ngal maggal Touba noon tijja ko ñande 14 lewru septembre fanduɗo hen nandu koye nduɗon lewru fuɗɗi hanki ɗum jeeyi sababu kala bayfal ɗo wonno e nder wuuro Touba mango ngo kamɓe kala ɓe potiti gam hoccude ratoji kamɓe pittirɗi e gurwetaji kala gam lawƴude wuuro ngo e fittude ɗum e laɓɓinde ɗum ko ɓuuri yawde ko adi maggal Touba no ɓe gowi wadde e kala hitande oɗo saaha so yonti tribunal mo Kolda ñaawi sagataɓe jeetato ɓen sagataɓe noon dartorino ko guyka yande otoji yande e galleji kame butikaji kala jeeyino sababu haɓe jooɓi fittandu suka gorko élève mo 5e année ha wasi fittanum taw koye jangoji mabɓe e bisuji e karoji kame galleji kala ñawore mabɓe yani hanki aɓe lelo kamɓe ɓen sagataɓe jeetato kala kaddi gurdam mabɓe kaso hen goto ko Abdullahi Ba wiyete goɗɗo ko Mamadou Boy Ba goɗɗo ne ko Bon Oumar Balde Alhaji Yero
Diallo noon kadi Djiby Diallo ne wonde mumina Diallo ko ɓeɗe henna leloto kaddi gurdam men e kaso ɗiɗo noon heddiɓe ko dogɓe ɓe jiitaka kono ɓe ñawama par contumace kala kadi ɗoɓe nanga koɓe lelotoɓe kaddi gurdam mabɓe e nder kasoji to Kolda keddoren ha joni ko ambulance goto liggotoɗo e poste santé mo Colobane kañum nanga kanko noon wo nanguira koye nder makko sakuji ɗiɗi dimdaɗi ha teddi kene tolno 125 kilo taw ko huuɗo bon koko chauffeur dognannoɗo ɗon ambulance oɗo sahane tawe e juuɗe dadiɓe kanko no fano ko hedde nokkubireɗo Madina wandi fa oɗo saha loskoji ene jokki e makko no fewi jeere liɗɗinde Kaolaka holliti balɗe tati hay goto ñamata lingu e nder Kaolaka ɗum noon fuɗɗoto ko 31 lewru août nduɗo hen ndu gonɗen le 31 lewru août hofgo juuɗe balɗe tati taw liɗɗi jeeyatake hen jeeyi sababu ɓe kolliti jeere nde ala ndiyam teni kadi ɓe ngala e nden kay kisala kono kadi ɓe erima wonande préfet o kame maire o kala ha hande ala ko gasi tene ɓe kolliti kala lewru jeere nde ene nanna kene tolno e million ngaji 10 francs CFA to Sindiara tonne kadi ko debbo jeeyo mburu nottotoɗo inde Mbayang Diop kam jibini weddi ɓiyuma e lawol N1 taw waɗɗani stade municipal to Sindiara ɗum noon ko caggal nde gorko goto wirti ɗon nani ngel ɗon cukalel ene waya hoccigel noon tigui noddiɓe dadiɓe kono kadi loskoji ne mbaɗa hen leelani o wiya tepa to gueji wayi tonne kadi ko gujjo nangganoɗo habɓa e poto coura to wahina Nimzat fiya tan ha wasi fittadu mum taw kadi ganduɗa ko ɓen jeegomo yannoɓe makko ɓe kala dogui ha heddi noon goto denowo jeere nokku o kañumne hanki waɗama garde à vue kanko won suka noon piyaɗo ha maayo inde makko ko Doudou Djeba caggal noon ɗiɗo woɗɓe ne gonno ɗon ɓen dogano ɓen kolliti kañumen jeeyannoka e waɗɓe ngal ɗon baɗɗala entre syndical taw koye gollotoɓe SENE woni catala tambingal ndiyam nder leydi Sénégal ɓe kolliti hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi koɓe ceerani e hofde kala saaha gon hofgo noon fuɗɗoto ko hande e janggo kala maɓe battido wadde assemblée générale mabɓe ñande ɗiɗi lewru fanude toon to an gam wullitade caɗele ɗeɓe guuri e gollorɗe mabɓe to Dagana nanga toon ko fonds médicament nanga koye nder auto goto mo type L200 kanko noon tawa toon ko carton taw jaggi ɗum ko duwagne mo poste jama taw kadi nanga toon ko carton mawɗo ne waɗi fonds médicament vétérinaire oɗo sa noon kamɓe ɓe nanguiraɓe ɗum ɓe aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗen ndeɗo hen balɗe kala on tini wonande maayo ngo Sénégal ƴergol maayo ngo kono kadi hewɓe kadi gollotoɓe maayo ngo ne jertina wonande ɓen taccoɓe maayo ngo guila e taccinoɓe jawdi mumen saabu eɗen gandi oɗo saa so yonti jawdi hewdine tacca maayo ngo fatude to banggue e fatude oga banggue kalde yimɓeɓe ɓurata rentade saabu won baroɗe jolti e maayo ngo ha tenti kadi ko baroɗe mawɗe ɗe gandaka kono kala saaha ɗen beddo ben peƴƴe mawɗe no fewi nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade no fewi saabu hikka maaje ɗe wonko jolti hen no fewi koye on batu paɗen to Mauritanie hanki gouvernemental waɗi batu mum tawɗo wi oɗon batu ko hoorejo jagorɗe leydi ndi woni Wuldu Bilal ɓe jurnitto noon ko ƴergol maayo ngo leydi Sénégal ƴergol ha tenti kadi barrage uji ɗi Mauritanie ko wayno barrage mo Foumiglade kono ne kadi ne wonde barrage mo Chekelen ɗiɗo barrage uji yurnitede ƴeewede hikka diƴƴi ɗe no mbayi hewdinitede kadi hollitama won hen ɗo maayo ngo ƴeri ha fuɗɗi nannude woni juuli kame calli kala yurnitade guila kay bonnani gam heɓanade hen gueɗe kewɗe no fewi catal tambiɓe ko yurnitade ko fate banggue bonande taw bonni ɗum ko toɓoli ɓe kolliti e nder balɗe ɗiɗi ken tolno yimɓe tato mbasi pittali mumen nder leydi ndi taw jeeyi ɗum sababu ko yo layru taw koye ɗin toɓoli ɗum noon ko ñande nogas e jeetati e nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru kene tolno e nogas e jeeɗiɗo neɗɗo ngala ɗo koɗi ɗum noon ko hakkude barakna guidimaka ha fenma to hawdele sharqi yoga e nokkuji goɗɗi kala kono no hollitiri wonande météo mo leydi Mauritanie ha ɗo gonɗen ene jokki hande hollirde wonande diƴƴe kewɗe ma jippo yoga e nokkuji
yoga e nokkuji leydi ndi ma jippo kadi yoga e nokkuji leydi ndi. to Mauritanie keddoren ha joni jaafoɗon no fewi accident musɗo baɗɗo to butel mita taw koye lawol butel mita faade to Nouakchott kene tolno 150 kilométre taw koye kar goto on kar noon dañi yande ha ganduɗa yimɓe tato mbasi hen pittal min yimɓe hewɓe gañima hen no holliri Sahara Média subaka hande o ɓe kolliti wonande cetal dariɓe ustude accident ji ɓe kolliti jeeyi sababu ɗiɗo hen accident ji ko dogduji ɓurtuɗi kono kadi karo kam tan yani taw koye dogdu makko wonno ɗon tan balɗe ɗiɗi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie hollitino ɓeto golle mum wonande accident ji ɗi ne kewi tene kadi ko gañoto e ko wasata en pittali men ne adde e nder hôpitaux ji ɗi ene kewi no fewi nde yimɓeɓe ɓurata ɓurde wawde rentade so tawi a jolni pittali jomen haajuji jomen galleji accuɓe ɓesguji men poɗɗa ko dogirde jaam ganda ko keñiɗa ko kala lawol jaam a woɗɗata jagorɗo public hanki yaltini konngudi mum ko fati banggue dossier ji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Woldo Abdullahi ɗum noon koko fati banggue ñawore dossier ji makko ha tenti ko tumira wonande ittudemo jawdi leydi ndi waddemo e ngaluji makko kala so tawi ɗin konngudi hankiɗi o haali holliti wonande o wona jejjitade ni jeebaɗo teni kadi ko ñaweteɗo dossier ji makko ala hen kala dossier jejjitaɗo wonande ɓen heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi ndi ɓe kolliti hanki ñande jeeɗiɗi lewru fandu ko nden wonande contrôle judiciaire baɗaɗo e kiliyan mabɓe gasata ha laaɓa aɓe jogui noon ɗaminare mawde no fewi barriére mawɗo baɗaɗo e demara galle makko guila tan to mintoreɓe ha e goɗɗum ne gasa ma itte ha laaɓa yidde gouvernement leydi Mauritanie ko hittande hikka nde wonande élevaɓe premier nde jahata kañumen kala taw koye école publique mbasa nawede yogay école aji privé kamɓe kala e nder Nouakchott e ko taari ɗum kala ha e nder région leydi ndi kala yaltinum ko kolaɗo kuɓala wonande jagorɗo jangde mo leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ɓeto golle makko hanki wo holliti koɓe ƴewdi ko fate banggue ndafu covid 19 ko 960 ɓen hanki ƴewda hen 960 e 960 mbaɗa ko test jawɗo hen 960 mbaɗa ko test laboratoire hay goto tawaka ne jogui oɗo hen ñaw kono ɗo saaha kene wona 42 neɗɗo woni ko jogui oɗo ñaw e cuuɗi safara batu teskama hanki toon to Algérie lamorgo leydi Algérie woni Alger gon batu noon ko hakkude Mauritanie kame Algérie yurnitade keerol gongol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude Algérie kame Mauritanie ɗowi ɗum ko Mahi Wuld Hamid ngam yurnitade ngol keerol darde muɗɗuma sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali tana musɗo baɗɗo to nokku biyeteɗo sokoroji noon ne tawi e nder Bamako taw waɗi koye famille la sisi noon ko sukaɓe joyo taweteɓe oɗon galle kamɓe kala mbasi pittali mabɓe ɗum noon jeeyi sababu ko piscine galle o ɗon ɗo ɓe dañno gardien kesso denowo on noon ɓurani famde no fewi piscine kamɓe noon ko ɗon ɓe naati ɗon caggal nde jinnaɓe ngala ɗon ɓe jooli kamɓe sukaɓe joyoɓe kala caggal loskoji ñande aset jewtuɗo hen ko nden ɓalli mabɓe mbira ene mbi yimɓe tan nde ɓurata wawde rende ɓesguji mumen ha tenti noon dorumaji hay piscine aji hay beeli e calli kam ene wondi e maaje ɗe kala hunde no ƴeriri ni kala hoorejo jagorɗe par intérim woni lomtiɗo Shekila Kogala Mayga taweteɗo hande o toon to Turki ngam rewidade safara ɓandu muɗum kanko on colonel Abdullaahi Mayga lomtiɗo hoorejo jagorɗo o hanki wo joɗirima e kabina hoorejo jagorɗo kala e gardogola professeur Isiyaga Ahmadou Siyangare ɓe dañi joɗorade ngam yewtidde kabino kala ko fate banggue golle ha tenti kadi golle gonnoɗo hoore jagorɗe leydi ndi jaaɗo safroyade oɗo saaha mo gonɗena finoɓe to Bafula bene goyto laamu leydi ndi ha tenti noon baka gonnoɗo ne taccina yogay autoji gaddanoɗi marchandise uji kam yogay gueɗe goɗɗe kala
taw ko ɗin otoji giwannode ha ton to kay Bamako kame nokkuɓire ɗo tomora ɗi nokkuji kala kono ɗo saha ko caɗele mawɗe teska e wiide préfet o wonande hewɓe addanoɓe marchandise kame newnannoɓe ya gara o kala bako noon ko moteur mum woni ko paani kono ɓe erima laamu leydi ndi nde wawata walludeɓe haade ɗo henna gueɗe ɓuura rewde lawol ɗon ɗo ɓe goni e ndungu tene kadi nokkuji ɗi kala ko kewɗi diƴƴe oɗon saaha lori ya gara o no fewi ha ganduɗa hewɓe battiyade koye laaɗe awƴal ɗum ne kadi ko caɗele mawɗe woni hen kame kulhuli e tanaji e ɓeydugol cogguji woni ɗiɗon fannuji jonde miccugol to Sikaso ɗum noon nden jonde ko sukaɓe finoɓe to Sikaso jooɗi gam miccade ko fade banggue dewle sukaɓe e nder région mabɓe gam hollirde ɗumene teska no fewi ɗum noon ko yiddeɓe daranade nden jonde noon ɓe mbaɗi ɗum ko balɗe ɗiɗi e nder nden balɗe ɗiɗi ɓe kollitima ɓe darno document kolliro wonande haddeɓe ɗeɗon gueɗe caggal nde ɓe gartoyta e ɗiɗon battoji CNDH ko cetal daringal haqqe innama ade e gardogol Agibou Boare o holliti wonande kamɓe ngal catal ɓe jilloyima wonande salminoyde 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɗo guila tan lewru 10 juillet nanga ton to Bamako Dumba taw kadi nanguira ko jippade toon ko alda e yamirore kono kadi ɓe kolliti addiɓe toon caggal darnideɓe haqqe innamade ko yurnitade so tawi ɓen ene mbaɗa e mbadi peewal kam e potal kala sen giwi to leydi Mali koto Guinée paadena Guinée Air walla men Turkish Airline ko ndiwowa ka leydi Turki caggal nde ko iwno to Wagadugu bo wallaɗe diwoje ngal Burkina Faso ene jolnuno e nder maka kene tolno 350 neɗɗo ɓen wonnoɓe hen kala caggal noon nde ɓe jeehi haaɓe goɗɗoy ɓe dañi toon tribunal musto no fewi caggal mum noon commanda o waddi hen ha wawi jurnude lanaka e nden kay kisala to bowal waɗe diwoje ngal Cheikhou Touré to Conakry taw kadi tawtora ngol ɗon jirogol ko hoorejo jagorde leydi ndi par intérim kono kadi hollitama yimɓe joyo gañima hen nawama to cuuɗi safara tawiteɗi to Conakry hayso tawi woni taw ɗo kalaten ɗo ha ɗo ko fate banggue Turkish Airline ɓe cuwa taw yaltinde communiqué mabɓe jillu dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame laamu leydi Guinée nonne kadi dawriyankoɓe leydi Guinée woni gonnoɗo hoorejo leydi woni gonnoɗo hoorejo leydi Benin woni Thomas Boni Yaya ɗum noon caggal jillu makko guila tan nogas lewru ota ñande nogas jeeɗiɗi gasi ha laaɓi kono kadi landaji kewɗi dawriyankoji kolliti hen pandali e mumen kono ha ɗo ala taw ko heeɓa e ngal ɗon kaldigal haydara so wona wiidemo yoɓe dutto e dialogue ɓe jaltina leydi mabɓe e caɗele to Burkina Faso l'armée leydi ndi ɓe kolliti wonande e nder piyanɗe ɗiɗi ɗeɓe mbanno woni opération ngaji ɗiɗi ɓe mbanno e nder leydi ndi chef d' état majeur armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe mbasi koninke goto kono kadi ɓe nangi ɓe jooɓima pittaɗi nogas e jeetato joguittiɓe armée ji taweteɓe e nder leydi ndi to Burkina Faso Wagadugu hanki ko batu mawɗo jooɗi toon on batu noon kene tolno e temedde jeeɗiɗo imama ardiɓe jumaji ko noonne kadi ɓen wajotoɓe kala nden jonde noon ɗowi ɗum ko gardiɗo julɓe taweteɓe nder leydi Burkina Faso woni Moussa Kouanda o holli ɓe kolliti wonande oɗo saaha fandare mabɓe ko yidde darade kamɓe wajotoɓe kamɓe ɓen almameɓe wonande hubbinoɓe kala yiddeɓe ko ñifde ko fate banggue kareli e fitinaji kame konngudi gaddoji mette hakkude leƴƴi ɗum noon ko caggal nde audio goto yaltunoon e wiye leñol gotol nana nder Burkina Faso ngol leñol ko leñol kewgol fitinaji no fewi ngol noon ɓe mbiyata ɗum ko leñol fulɓe yoɓe jaltine e nder région ngaji leydi ndi kala ɗum noon laamu ngu hollitine mette mum no fewi ko wona ɗum ko ɓen almameɓe wajotoɓe kala mone ɓeyda haala mum yo abbitora gam ñippude gila ko ɓuuri ɗum bonde yanani to Nigéria wonande procureur tribunal mo Abuja salanima wonande laamu États-Unis de Amérique woni on Aboubacry Malama
ngam miltirde wonande biyeteɗo abbo kayri on noon wonno ko police toon to États-Unis d'Amérique tumaɗo ne waɗi toon golle ɗe pewani ko fati banggue gueɗe e mbuñaari e gueɗe goɗɗe kala Nigéria salima ɗaɓɓandi Amérique gam nawtudemo toon to Malgas Madagascar toon kadi hanki ko fitinaji musɗi mbaɗi toon ɗin fitinaji noon koye nder dunde wotere dunde wonande ɓen awoɓe finoɓe e nder nden dunde wiitede ECOGA ɓen noon ECOGO ɓen ko wuurɓe caɗele wonno ɗon ne heewi fuuñeji no feewi e kala saha fuuñene bifte nawi waɗa e sadaka ware tene ɓandu mum ron keeyi o yiite caggal noon ɓe kollitino hen mette mabɓe mawɗe no feewi ɓe mairie haaɓe mbawi riddude hen nayo tumanoɓe ɓen noon e tawete noon to police mo ECOGO ko wona ɗum ko noon kamɓe finoɓe ngoɗon wuuro ɓe moɓodirino yeeso poste police subaka hanki o gam wullitade ɓe nayo nangaɓe yooɓe totti ɗumen ɓe ñawana koye mabɓe caggal nde police sali temedde joyi woɗɓe garino tawtorede ngal ɗon moɓodiral caggal nde police andi ɗum ɗo jogorani jibinde jaam ko nden noddi gendarmerie nde gendarmerie ari wawi fellude piyanɗe ŋerɗe no fewi ha ganduɗa e nder ɗen piyande kene tolno e 19 neɗɗo mbasi hen pittali mumen nogas e jeetato neɗɗo gañi hen gañande musɗe no fewi to Angola catal tammingal sumgoji leydi ndi ɓe kolliti ɗiɗo sumgoji ɓenuɗɗi wonande biteɗo João Lourenço hoorejo leydi ndi baɗɗo man laamuma kam woni ganciɗo e kala temedere o dañi hen capanɗe 5 piccal 17 woni o toɗɗitama dawal ɗimmala joolam jaɓere jeeheten ko toon to Irak hanki muusi no fewi to Bagdad ha tentino ko mbiyata jaune verte woni woɗɗani galle lamorgo ngo yaadiɓe Mohtadar Sadeur mo siita ko ɓen keewi toon ha tetti galle lamorgo ngo kene tolno e obiji 7 hanki pellamay oɗon nokku jaune verte ha ganduɗa kene tolno e nogas e tato neɗɗo mbasi pittade men 300 e 32 neɗɗo woni gañiɓe hen gañande musde no fewi subaka hande o kanko imam Mokhtada Sadeur o erima yimɓe makko nde giwat nokku jaune verte hollitima o yatir caggal ko fati e banggue dawrugol makko tene kadi ɗon ɗo Irak woni e caɗele musɗe no fewi ko fati e banggue dawrugol wonno ko couvre feu ko noon ittama subaka hande o Pakistan caɗele gonɗe toon ko ndiyam ɓolam galleji kewɗi jani toon ha laamu leydi ndi ñaagui ballal windere nde kala kene tolno e 1,3 neɗɗo woni ko wasi hen fittanum ko gañi ko ne heewi ko ala ɗo hooɗi ene heewi no feewi caggal noon leydi France Émirats Arabes Unis nde Qatar Turquie en wonde Canada leyɗele goɗɗe kala nildi toon balle mawɗe no feewi Royaume-Uni e golle goɗɗe kala ko wona ɗum ko Pakistan erima ñalawma hande o fedde gotago windere batu keñoraɗo ɓe katojini 160 millions koppareje dollar gam fabade population mabɓe musidɓe tedduɓe ñagama yafuye dande ene nanga no fewi ha wona seeɗa ñagguiɓe yafuye no kabaruji ɗi jaari ni ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hirano